السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرابي سهلابي أن غرتي كدي جان دمن حند حند نغني بجرون بل ياوى أي سن بدي داني ين رو ين رو رو بايلتا جتا جيتن أورو بتم مول أي بتم لا مول أي كوني لا مول وبيتني أي دم دو كلا كوني دانا ويني عندك لا مول تقاس أو كني وعيتني هيدا بين إي مودني إي مود كني وعي كون دون عند ون نو كدو كون لا نجعتين دو هاي لا أو كفاجا دو وين لا تقاس سو ديجي أسيرتي مجدا كويتي لا دو وين ما mawɗo ko ni windirte ma tokoso ko ni windirte so ɗiggi a serti e majjere ma ko fate na ko na ko ni windirte mawɗo mbaɗani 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 ɗo woni na tokoso kasi ɗone ko na o woni ɗo pesgel wona dowga wona ña tokoso on waɗa no naɗo wayi no na wayni pesa dow wona ña wadde ɗo e ɗo ene nandi ko serli ɗo e ɗo pesgel dow pesgel dow so wayini ko ña wiyete ña mawɗo ña tokoso so wayi ndani yenne ko na mawɗo na tokoso so wayini ko na wonɗo ha joni kono kofa lesga wonta nga hay ko na woni ɗo ha ɗo hanno ɓeyda les wona nga misal mum mbaɗa ndani yenne ay sa waɗini ko na wonɗo ay sa waɗi ni ko na woni ɗo ay sa waɗi ni ko na woni ɗo sa waɗi ni ko na woni ɗo ay sa waɗi ni ko na woni ɗo ha mbawa andude na o holno wontiri ma ko ɗo ɓeydata ñiire wonti ma ay ɗo ɗo woni na ɗo pesɗa dow ga woni ña a faami ɗo mbaɗɗa ni dow ga woni ha ɗo kofɗa les ga woni nga wadde ko ɗo woni ma ɗo mbiyetamo ko ma ɗo mbiyetamo ko na ɗo mbiyetamo ko ña ɗo mbiyetamo ko ha ɗo mbiyetamo ko nga ayi ene nandi wadde teskuyema wona hen mbasa jiiɓade e nder hen wadde a faami la mawɗo la tokoso la mawɗo la tokoso la tokoso noon ene nandi e i mawɗo ko ni windirte kono ɗo ko la jangata haqqille ma yalta e i tongo e la tokoso la mawɗo
ni windirte laato kooso ni windirte ɗo ko ma mawɗo ɗo ko ma tokoso ɗo ko na mawɗo ɗo ko na tokoso na mawɗo ni windirte na tokoso ko ni windirte ɗo ngarana ña ña mawɗo ɗo ko ña tokoso ña mawɗo ɗo ko ña tokoso ɗo ko ŋa mawɗo ko ni wayata ŋa tokoso ni wayata a faami ɗo so ɗiggi a dañii joyi a dañii laa mawɗo ma mawɗo na mawɗo ña mawɗo ŋa mawɗo ɗo ko tokoso laa tokoso ene nanndi e ii mawɗo kono ɗo ko laa tokoso njanngata ɗo ko ma tokoso ɗo ko na tokoso ɗo ko ña tokoso ɗo ko ŋa tokoso kono to pulaar mbiyata ko laa manngal laa tokosal ayi laa manngal laa tokosal mbiya ma manngal akulal akulal manngal tokosal wadde ma tokosal wadde mbiyaten laa mawɗo laa tokoso ma mawɗo ma tokoso ma na mawɗo na tokoso ña mawɗo ña tokoso ŋa mawɗo ŋa tokoso ɗo noon ko bindol aan jiɗɗo ay jang jang ngitta oɗo ngusta oɗo goto ngusta oɗo na usti eyi mbiya aan koɗo haali aan jiɗɗo jang ngu de goonga ay goonga e goonga laawol nan ay nan ɗoon hol toon ɗo 00221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya Ly njiya whatsapp o ngara kaala innde ma yettoode ma ka jiɗɗo jangude min kaalan ma sarɗeeji ɗi aɗi mbelma janngen a yiɗaa mi gaccuma ndeeƴa ɓeni foti aɗi jangude ngara min kaalan ma sarɗeeji jangde jannga a yiɗaa mi gaccuma ndeeƴa eeyi ni foti yo allah wallu kadi yo allah newnu yo allah reen yo allah won gondiɗo ƴettee kuɗi mon e karneeji mon mbaañotoɗon janngon ɗigga so ɗiggii ko nafoore faade e mooɗon ummaade amen faade e mon jangde adduma ƴettu jannga ƴetta kuɗol mbaañotoɗa ɗigga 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 ko musidɗo mon giɗo mon sabu allah Yaya Ly Kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jaaraama wa salaam.